li Aamadu Alhajji li gorko mondu lumaji funeɓe golle kame darde man joɗi a pewi waktu je a jeenayi ɓiɗi hojomaji capanɗe tati e jeegoma tengu rengu ɗo e lamorgo leydi men Sénégal ɗin waktu je taskama toon to digiral yiɗɓe ceerno Jalaluddin Ba waktu je a jeenayi ɓiɗi hojomaji capanɗe tati e a jeeɗiɗi tengu rengu toon to wuuro witenogo Ngala e calmindagal ɓesgu Ngalanaɓe to mbawi jokaɗi jokli nayyi windere eyyi ko toon tigui woni cosaan Abdoulaye Daouda Diallo manda wuuro wiyetego Ngara en calmindagal ɓesgu Ngala Ngaranaɓe to mbawi jokaɗi jokli nayyi windere kono mbiɗa ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala pulango jokaɗi jokli windere yattaw moni kala fiɗino coftale cellal ɓanmuɓe pinino e bukade café touba ɓeɓe attayi ɓeɓe kingilba ɓeɓe Alhajji Samba Puleje moni kala en yiɗano jomiraɗo subhanahu wa taala waɗiran maɗa sabbi walla bi Kabaruuji ɗemngal pulaar caggal nde gonɗen e nduɗo nder wiyeteɗo setto balɗe a muɗum tate tengorengo hitade ujunaji ɗiɗi e nogas go ina hawri e lewru nayyi ɓeɗo kono ina hawri e ñalande hoore birɓe ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala humpito montare mon jaam cellele kisal yaje ɗe caggal nde jaɓɓoɗe mbaɗɗoɗe Alhajji Samba yaare ke toon caggal dille e dirali ɓuuje e ɓuujade e non de wasa tawde monen ha mbawi yettuyade to paɗe basiraji gardini Kabaruuji men holto puɗɗoɗen ceerno Alhajji Aamadu Tidiani Ba haddi fo tedduɗomo Medina Gounass omo tawi to wuro men teddugo Medina Gounass hippo ɓila bejjita holto jaɓata ceerno joom jamanu ceerno Jalaluddin hanki o waɗinoma ɗon to wuuro men teddugo Medina Gounass gam yaɓande e ngoɗo wuuro wiyetego Sinthiou Demba ngo tawete ko falde gudiri taggal noon teska hanki de almami gardinoɗo wuuro ngo eyi taw ko ceerno wonnomo ɗo holitama de hanki omo rutti e joom makko ceerno lomtini ceerno Jalaluddin yo lomto dendal ngal wadde hanki be tawe ceerno Jalaluddin wayni ɗon to Medina Gounass gam fadde e ngoɗo wuuro wiyetego Sinthiou Demba ngo tawete ko falde diwan mo gudiri taggal no mbiɗen ni almami mabɓe ruttade e joomum ceerno wi yo lomto toon dendal ngal yo Allah yurmo yaafo o jaaɗo hippo ɓila beccita holto jaɓanta Sénégal eɗen gandi ina hewno mawninde jeytare hoore muɗum caggal noon nde keno wadde so yi ha woni a balɗe a nayyi nduɗo leydi woni lewru avril 4 avril eyi ina hewno yiyede défileji waɗede e nder leydi men Sénégal e mbaddi kuptiɗen ni kono hollitama de hikka koko riwta wonano wonno waɗirde kala hitade ni a waɗirte hikka de ina teska waɗa tan koto galle lamoto caggal noon nde teskade rafi coronavirus wonde e nder leydi meɗen Sénégal noon saabide ɓen kuuli hen ko moɓodira ngala hadde yiyede hen kadi kawji e ɓeydani noon saabide wadde janggo ma waɗa kono waɗa tan ko toon to galle lamorgo leydi meɗen Sénégal kono no waɗiran no to diwanuji kewɗi ɗum noon de hikka a yiyetake hippo ɓilla beccita holto jaɓanta yaɓanna duɗal jaaɓi hatirde Seck Anta Diop eyi ɗo e lamorgo leydi men Sénégal caggal noon e fitinaji ɓennuɗi holitama de yoga e étudiaji kañumen de oɗo sa ina waɗa ɗumen caɗele caggal nde teskade étudia goto kanko de ala ko wawi wadde ɗaɓɓade e kayit ha wawa heɓde holitama de maw yowe ko ina abbo e duuɓi joyyi goɗɗo kañum de ko duuɓi ɗiɗi yowete kala kadi kayit moɓe nanni e wadde ɗaɓɓade ɓe hollitama de ɓe mbawata heɓde caggal noon nde teskade e fitinaji bannoji toon to duɗal jaaɓi ha terde Seck Anta Diop ɗo e lamorgo leydi men Sénégal hippo ɓila bijjita holto jaɓanta ɓe liggotoɓe e safara holitama de kamen de aɓen e ɓaŋŋinde ijam holkoɓe goni e ɓaŋŋinde ɓe tawi de hujjaji mabɓe joltaka ha balɗe jeeɗi nduɗo lewrude mabɓe natan tikkere e hofgo juuɗe ɓe kolla hôpital uji caggal noon ɓe kolliti gueɗe kewɗe de laamu ngu ina wasidarade e hakkeji mabɓe noon saabi de kamɓene mabɓe natan hofgo juuɗe hippo ɓila bejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo Fouta Coumba yumen e ngoɗo wuuro wiyetego Jammel eyi ɓesgu Jammel naɓe hanki ɓe jippima e laabi wadde seppo e woytade mette e caɗele mabɓe wadde wutteji boɗeji e haɓɓude tekke boɗeji e koye e wiide de Jammel ha joni de ala ko yi caggal noon nde teska hen hewɓe dilloɓe e dawrugol ina jaa e ɗiɗon diwnuji walla ina gara e mabɓe kono kala e sa aɓe kalana ɓen yo mbaw wallude ɓe courant laabi e suudu safirdu yadude e jamanu kono ha joni de ala koɓe jiɗno saabi de kamɓe hanki ɓe jippima e laabi Jammel woytade mette e caɗele ɓe jeeyi ha toon to diwan mo pomtoɓe ko leydi pomo mbi oɗo pomde guila e ta koloña o fewna kono ha joni de ina teska rewde e makko wona hunde sirde wadde ɓe kolliti de cattira ɗo gonɗi ina foti ɓinjelaw caggal noon nde teska moɓodiral yimɓe e hewde ɓornade wutteji boɗeji haɓɓude tekke boɗeji e koye noon saabi de caggal nde police o ari o de woni ko e darde janvier yoɓe tinno kamɓe mbasa huɓɓude ponoje e bonnude aɓe mbawi wadde sempo tawɓe kuɓani ponoje e bonnude wadde police o ari te ko dartude a jaam mabɓe hippo ɓila bejjita holton jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo Kaolack e ngoɗo wuuro wiyetego ñappa sagna go tawete ko toon to diwan mo Kaolack ɓuurima anduɗo en
kure de ko do biyeteɗo tijjani won ullugilam e tawte toon to diwan mo Kaolack kanko ɓurimi andude ɗeɗo gure gonɗe toon to diwan mo Kaolack wuro ngo wiyete ko ñappa a sagna hollitama de kamɓene de ɓe kolleri cattiraɗo gonɗi ina foti ɓe jeelaw e woytade mette e caɗele mabɓe holko ɓuuri teskinde e mantinde mette e caɗele mabɓe jappu no fo hettade mi woda ko kalanmami hen caggal noon ɓe mbi wuro ngo kala hitade ina waɗa ziyar kewɗo yimɓe ina gimmo e yoga e diwnuji arde e ziyara kono hollitama de ɓe ngala ndiyam ɓe ngala courant ɓe ngala laaɓi ɓe ngala ni hay e suudu safrirɗo soɓe cohli suudu safrirɗo soɓe cohli safrade ili foof ɓe jaaha toon to diwan mo Kaolack walla ko nandi hen hollitama ne debbo ina sowo waɗe e saret nawe e yoga e diwnuji noon de wona ɗum ɗon ɓe cohli ko laamu leydi Sénégal wawa yeccitade goɗɗon wuuro hippo ɓilam bejjita holto jaɓanta suudu sarɗeji leydi Sénégal hankkide caggal nde ɓe gonno e wadde joni hollitama de ha joni haala Ousmane Sonko e Adji Sarr daƴƴani hanki hen hewɓe dibiteji garti e ɗiɗon dossier ji mbiyo haala ka yaw ñawede ande to gonga o hetti wadde hollitama de ha joni haala Ousmane Sonko ndekete deƴƴani hippuɓe laam ɓe jiida ha joni heddo ɗo e lamorgo leydi men Sénégal en mbiyani jangde ala e Sénégal de e lamorgo kono hollitama de yoga e almuɓe tawateɓe ɗo e lamorgo leydi men Sénégal taw ko jangoɓe alqouranil karima yoga e mabɓe de oɗo saaha janggaɗi i jam holko tagma wiide noon kamɓe e maire uji walla mbiyen mawɓe rewɓe yeeyoɓe liyimaji e liɗɗi kamɓe mbaddata ada caro i jam kamɓene de so tawi a tawiɓe toon subako kamɓe almuɓe tawtaga aɓe ndoɗo bagasuji aɓe jooɓe ɓe gonotoɗo ha hedde 10 heures 11 heures nde ɓe ndoro hodde sukaɓe tokoɓe heddiɓe jiyata ko ina jogui jamɗe eyyi ko Abdoulaye Diallo heewi fijiri ko woni jamɗe taw ko baɗɗe sulɗane e kabba hen ɓoggol ina dasa e nder leydi ndufalɗi dabdi sulɗane nde ina jagga jamɗe so paari ɓe guitta ɓe jaaha ɓe mbaɗo feeraji ɓe jeeya wadde holto jagde mabɓe woni oɗo sade ɓe jangata ko holno kalisa marirte kono kay wona holno gandal deƴirta e ngadi hippuɓe laam bejjita holto jaɓanta yaɓonna toon to diwan mo Tambacounda ko jiɗa wiide ɓeɗo dilloɓe e ɗeɗo mecce tate aɓene jiito hen koye mabɓe woni yeeyoɓe ndiyam ina tawi toon to diwan mo Tambacounda yeeyoɓe musuwaruji woni pompirɗi warjenge e yeeyoɓe tafiyaji oɗo sa de aɓene jiiti hen koye mabɓe caggal noon nde tiskade nguleki cattuki wonde toon to diwan mo Tambacounda hippuɓe laam bejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo Médina Gounass ko jiɗa wiide hôpital walla biyen suudu safriru tawtendo ɗon to diwan mo Médina Gounass hollitama de andu fewna haɗu ngarɗiɗo yaadi e jamandu weeli yiide e darde kono hollitama de est ce que safara ina yaari ɗon caggal nde teskade aɓe cohli wallede e safroɓe yaaduɓe e jaman taw wona ñawɗo ina itte e Médina Gounass walla e diwnuji mum nawede Tamba walla weeli ngarɓe noon tawi a ƴeewi suudu safi ndo ala ko cikkata ko manque e mayre kono noon tawi a yurnima nder ko yo Allah suur meɗen hippuɓe laam bejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo ndulumaji dembe ɓe gonno ko e ndema ndema dene eyi hollitama de yoga e dene nde puɗɗima toon ɓennode kono to payi toon to diwan mo ndulumaji dembe e oɗo biyeteɗo Oumar Demba hollitama de o reemi guesa makko dene kono ha joni de o horima yiide soodo wadde dene ɗe dana bona e juuɗe mabɓe kamɓene de remoɓe ndema ceeɗu aɓeɗe mbaɗa erago nde ɓe mbawata wallede kala koɓe ndemi taw ina wawa yettade yoga e diwnoji wawde yeyede hippuɓe laam bejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to Médina Gounass ijjam holngal leegal paɗa pa leegal biyetegal Moussa Dadi fo eɗen gandi aɓe pewna tali jadude e jamanu eyi ha ɓawli kurum kono hollitama de tawi a ari e leegal biyetegal Moussa Dadi fo tawata ko dow tali he aɓe berti he leecce aɓe mbaɗa ata ijjam lawol tali ɓalejo fewnana ko neɗɗo walla fewnana ko otoji kamɓe de ɓe kolleti cuɗɗi ine nguli oɗo sa noon saabi de ɓe kewi hirde ko e beddaji ijjam Mousdalifina mata on ganda taliji namdoɗe Alhajji Abou Ndiaye hippuɓe laam bejjita holto jaɓanta yaltu keeri leydi Sénégal jaɓana caggal keeri hollinne leydi gazoɗa yaɓan toon to diwan mo leydi Guinée Conakry eɗen gandi hakkude mabɓe e leydi Sénégal ha joni de Alpha Condé o jaɓani uddide keeri ɗi gam jaaha gara ɓeydo ne wayno sabiɗi ɓesgu leydi Guinée taweteɓe ɗo no kamɓe de ɓe beltagen caggal nde teska mangoje e oras dana bona toon to diwan mo leydi Guinée ɓe kewno itu toon ɓe gadda ga e nder leydi men Sénégal ɓe jeeya kono hollitama de seede yawo nana doga hen koyɗe jam gam keeri ɗi mbawa udditede yaɓanna toon to diwan mo leydi Mali ina teskaroe ñalawma hanki fitinaji mbaɗino e banggue rewo Mali hollitama de wiide abbo e daliɓe nayo ke dima hen yaɓanna toon to diwan mo o leydi Bourguina eyi holko jiɗɗa wiide hollitama de fitinaji teskama toon to diwan mo leydi Bourguina kono en keɓani nande wonande won basde hen fittade mum yaɓanna toon to diwan mo leydi Niger holko jiɗɗa wiide
caggal nde teskano balɗe e bandu men ɓe gonno ko e suɓade hoorejo hay sinno ɓe joƴƴinni hoorejo kono holitama nde o joɗi koye fitin caggal noon nde hewɓe jadani makko no saabide fitinaji teskama toon to diwan mo leydi Niger ko yaɓanna coftalla ɓalli holko jiɗɗa wiide janggo woni janggo janggo heddoto ko cimdol holko jiɗɗa wiide sippiro oɗo biyeteɗo lande guerre e umma sen ko janggo 4 avril wara ɗo e lamorgo leydi meɗen Sénégal kono so tawi oɗon non jiiɗi yebde ɗum mbaton hakkille mon ko DSTV ko ɓeɗon kolli ɗum e RTS ɗum ɓe gasso haali holitama de hayso an aɗa yeeɓa télé ala droit film tawi a filmi ina gassa wondeɓe mbaɗa bloqué compte ma wadde kala saaha mbawa ɗum o rentade bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo humpito moon haaɗi e ɗemgal pulaar hakkude moɗon basiraji almudel ceerno Jalaluddin Ba ko yiɓɓe feewi ko en jettiru jomiraɗo subhanahu wa taala timmuɗo timmino kada ko timmi kono rutti kadi timmi nder timbal makko ko manki ngakki koɓe jaɓonon kam gandu saabu innama aade e sifrani noon mbo ardani heddade garduɗo wirtade battintude simdede on so waɗi hunde ngakkite to jombani kono hande woni hande janggo heddo e cimdol holko jiɗɗa wiide yewtere moɗon jime pulaar e facciro moɗon taw ko hakkude moɗon e almudel moɗon basiraji almudu ceerno Jalaluddin ma en gartu noon so hawde wele gueɗam deftere tindi e pluriel caggal nde mawɗo gorko o wawti paali makko tati holko waɗi e paali tati holo ndunu ngu sifiri hol ceerno cifiniɗo ɓen donu e holko ɓe potti e lawol so hawde wele gueɗam dokkona men noppi hakkillaji 18 ha 20 so tawi noon ko wonɓe caggal keeri oɗon mbawi nade radio ji Fouta radio mo Safina an toon par application kadi radio Safina ina dogano hannirte nin bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande woni yewtere moɗon jime pulaar e facciro taw hakkude moɗon e andude moɗon basiraji almudu ceerno Jalaluddin hande hade ma uddude holto jarata eɗen mbiya goɗen ko e lawol ɓamtare yo Allah wallu men taw ko hen jaɓɓuɗen taw en jaɓɓita e kono cikkumi e whatsapp uji ɗi wonko ɗi pewni ha heewi kono wonko ɗi mbasni men ha heewi saabu so tawi a ƴeewi no foti pelle joguiɗen kono no foti pelle baɗɗe hen gartam ene limo kono noon cikkumi so tawi aɗa naata e hunde jiya taw aɗa ƴooga hen gandal en ganda so tawi wonko keɓaten hen kono whatsapp kam ine jogui hen gañare muɗum saabu a wawa nadde tawa ala connexion soit ko wifi ma joguiɗa walla soit ko passe ma cotta so tawi ko passe cottade heewi groupe aji ñande kala ma duppu temedere walla temedde lewru ndu ko ujunnaje tati wonata so tawi temedde lewru ndu wonta ko 30 000 mo bonnata o noon ya taw ine waɗanma gartam kono noon so tawi en ƴeewi ko salmini juurima hay e pellel diwanuji meɗen eɗen mbiya gonɗen mbaɗen ɓamtare ɓamtuɗen te kala kalɗo a yiɗa dañƴa Allah e feere moƴƴere kono so tawi tan wiyama lokoɗen posuji men mbaɗen copareje mbawen fewde ko jiɗɗen ko jiyam woni kala sorta numéro muɗum ɓamtare ine wawi wonde e haala ɓola kadi so tawi neɗɗo o waɗama e nokku o yiyani toon gartam o yalta yimɓeɓe mbe woy sayo kaari ine yalta ɓeɗe kay o yiyani toon hoore makko alay saago o yalta wadde noon el foof goppen hakkillaji e pelle ɗe whatsapp ɗe kala fedde ine jogui titoɗo nde wonko nde haalata ɗon tan foti jangguindema kono wona en calmini en juurima wadde noon en mbawa ɓamtade e haala ɓola ili foof mbadden junggo e fandu pelle whatsapp ɗe ƴe mbawa nafde meɗen wonto kay won enen whatsapp eɗen nafa whatsapp kono whatsapp nafani meɗen en mbiyani noon ko kanƴe foof kono so tawi a ƴeewi ɓuuri toon heewde min calni min juurima kono kala nde copareje kaala moni kala yo mimaro muɗum wadde holne mbawaten ɓamtade bandiraɓe musidɓe tedduɓe kono noon kadi noon e caggal ɗum gasi mi yetti bandiraɓe wonɓe e ladde ɓe yaaduɓe jawdi saabu kala saabe ɗe heɓa men suuji moɗon ɗe mbisiraji aɗa itti amen yewede saabu kabaruuji ma kala nde gaari amin belto somin jippima walla noon so baali ndecci borti kumama min jooɗima amin mbaɗa ataye amin beltoro kabaruuji maɗa e jammagu ngu wadde noon en mbaɗanani waɓen Abdoulaye Diallen wonɓe ɗo e lamorgol leydi men Sénégal ala mbaɗani ɗen ko ɓe yiɗɓe humpitade holko fini aduna o taw to goni ɗo mbawa heɓde radio ji taw ene jogui kone suuduji mum ko ɓen gonɗen ene waɗande Abdoulaye Diallo wona an mbaɗanmi an gonɗo ɗo e lamorgo o wona an mbaɗanmi saabu an sa fini aɗa wawi heɓde sorde soleil gona e janggude kono ɓe woɗɗuɓe jinmi kala ko ɓeega kumpiti hande taw kamɓene ala ko ɓe majji o ko fini
e nder leydi meɗen Sénégal e taari muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe gila toro ha ñoro gila kayi ha ka heyɗi gila bakke ha bakkel yo bade jaam gueno joro e rendo pulago kono on jarama e kettiki mon ñiipi kala e saaha e hoolare de ko ɗon basiraji woto Allah soyno jikki e hoolare hakkudam e moɗon